e ɗum noon hannde babisi min ngari ɗo hannde koye sardiŋe rewɓe jofa oɗo sardiŋe wiyama mba sosaka guila 1975 ndema sosande ko rewɓe worɓe ndenduno leegal jofa joni noon aduna juuɗe koyngal joni ɗo wonti koye juuɗe rewɓe he idino ɗo wonde président fof ko Ramat Yero Amar rewi hen Ramat Hammat joni ko Fama Sall arani kono wonde ko Mayram Malal wedde hen konngol muɗum e mbiɗen hannde ari ɗo ko jardin d' enfant biyeteɗo Rahma e gardagol Binta Aliou Sow e Aissata Hammadou Mbo min gari ɗo ko yimnade jardin o gila e puɗi mum e awanteji mabɓe e gartam ɗam ɓe dañata hen tabarakallah machallah on ji jardin o omo sohli ballal machallah ɗum ɗo ko soleruji ɗum o to ko mbalka machallah mbalka kaka waɗi ndiyam kadi ɗum ɗo enen da kadi waɗe ndiyam koɓe dosiri tabarakallah machallah ko minen garno ɗo hannde yurnade jardin o e sembinde ɓe softinde ɓe ñaganaɓe ɗe Allah moƴƴere nde Allah ɓeydade ha juuta ha ɓuura ɗo enen fof naftorɗen barke gonɗo hen Mayram Malal aɗa bisma manama on mantama on jettama ɓe darde moon arduɗo hannde e nder yakare jofan ɗo wiyete ko yakare jofan e gardogol Farmata Sall Jew Hammar Dokar Fulle ko on ardiɗo yakare ko mawɗum alhamdulillahi rabbil alamina Allah gila min naati e guesa he hay caɗele goto min dañani ko mawɗum no e mawɓe kadi ko anda ɓeyde ne ko arɓe fof wata ko gadda min arɓe fof wata ko gadda min nde min puɗɗoto ɗo nde min puɗɗori ko yaade woydu Malal min jahanno emin ƴo ko yaade min gadda siwo jam min nden ko rewɓe e worɓe ha gardagol Abdoul Wahabou nde maire fuɗɗi wiyan kadi worɓe yo goppu heddo rewɓe ɓe gona tan e guesa worɓe amen jalti min kadi am wiiti amen min gayni minen rewɓe min naati min jaade jarani min yaade ɗo e cagol nde jarani yaɓe woyɓe min ƴoɓe siwo jam min badde hen ha projet goto ari ɗo yiiɗo namdi min kalen ɗum ɗo min puɗɗori noon ni e ha jonde min jaaɗo nde ko teke amen tan min mbaɗata hen ari andan min oɗo duriya min jeehi caggal gaddani min kaɗo banque e mbaɗani min kaɗo banque minenne ko dole luggi e dole heɓɓe min gaddani hen ko yamen nawtan min mbaɗi ɗo ko nana min mbaɗi ɗo ko suppame min mbaɗi ɗo ko bergine min mbaɗi ɗo ko basalle min mbaɗi ɗo ko kaani min mbaɗi ɗo fof nan ɗo henen min mbaɗi ɗo ko jatato fof nan ɗo e yakare sa fini subaka ummima suudu maɗa a salligima a juuli a ari ɗo hennene aran dosa gayna itta suppame ma kala liji mo miijiɗa itti a mbaɗa e barme ma kadi kala garɗo ɗo ene ñaama hen sabu ne rewra Allah ne jokkira en ɗam garɗo fof ne waɗa ko ñaami joni hannde Sade Binta Aliou ari addi koye leegaleji an addi sukaɓe ne poroɗo Allah sago rokka min konngol seeɗa min kaala hen e min jetti Allah noon min jettimo min beltanimama noon arɓe ɗo ɓe fof e tawtorede moɗon e min ñaagui kadi ballal Allah ne wawi kadi jiyon ɓeydo noon minen komin dariɓe tan hannde ko darde debbo ko debbo tan dari hen minen komin dariɓe komin jokkuɓe yeeso assalamu aleykum ko weltare tan o gari ɗon ɗo joni minen yakare guila yakare waɗa koye ɓamtare tan emin celli ko mawɗum Allah ne hokki min doole e yidde wadde ɗo mawɓe e sukaɓe fof noon en daari rewɓe e worɓe ɗo adinoɗo kono Mayram Malal wini tan ko worɓe mbannomin tetti hamin teten koye amen minenne kadi Allah waɗi min keeɓi ko mawɗo alhamdulillahi emin jokkodiri hen emin laaɓodiri hen deedi emin mbadda foof kala komin mbaɗi ɗo so wona ko min goppi boni arat tan min belti noon hannde ne garɗon ɗo yiide machallah ala fof ko ala ɗo e jardin kadi wonani min poti yimɓe amen machallah garani somin tinino kay min gaddanno yimɓe amen ha heewa ɓuurɗo Allah jarama noon on jarama yo Allah teddi noon ko wona ɓuuɗi on jarama no fewi ɗum beltima Allah jarama